Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bandiraɓe on kofna mangilanama hayruji ɗuɗɗiɗi duniya be lahira. Ɗum min momoɗon biyetira Abdul Qadir Abubakar asiri min tozo moɗon. To nden bo min ɗo waɗana on barka da sallah, barka da sallah, barka da sallah. Larugo e wayrotiri ga nder sumaye juli bo en ma to tirai to barka da sallah. Nda video ɗo latoto ɗum barka da sallah ha moɗon. To min bo miɗo reni barka da sallah ha moɗon inchallah. Lallai woni goɗɗo ƴami en video dow ko larani WhatsApp. To larugo video on ɓurata hoygo ha waɗugo jawɗum mi accu min arta mi waɗa video man hidde ko luttuɗum videoji bo wara min jaban ƴami ƴamoɓe en dow hala videoji man inchallah. Ko en waɗata hande ni dow ko larani video majum o ƴamino audio ko bo video ko bo photo to yerɓanimo o télécharge nasata nder téléphone mako. To kadi to lari an ƴamuɗo hala man ɗo ta lari video ɗo iga fuɗɗam ha ragare a faman ɗo man no ɗum latorto kadi inchallah. Amma bako non majum ɗon yelo kala goto meɗen fu abona ha chaine meɗen Fasaha TV. Ɗum warata ɗum abona ha chaine majum je Fasaha TV ɗum nasta nder YouTube bana ni. Nda YouTube meɗen ta lara YouTube man haɗɗo a jippo ha les a laran YouTube. To a nasti ha YouTube sai a wara nasta pellel recherche haɗɗo. Ha babal recherche ɗo to a nasti sai a winda Fasaha TV. En windira bo be bindi mawɗi Fasaha TV. Ta windi banni sai waɗa recherche. Ta waɗi recherche banni to waddante bana a lari banni ɗo sai a wara a yerɓa ɗo ni. Ta yerɓi a wara ha fen a yiyan haɗo windi channel banni to be français bo ɗo windi chaine. Ta nasti ha to kadi waddante kujeji man bana ni sai a jippo les be hakkilo ɗo fu nana ɗum chaine meɗen. To chaine meɗen on yiyan be photo am dow ton. Miɗon tammo bo ɓurna moɗon ɗo andi photo lam majum ɗo kangol on ha profile WhatsApp am to on ɗon mandi to on jipponi be hakkilo ni larugo chaine manga keso on kanjum waɗi ɓe waddai ka ha dow. To kadi nda ɗo on chaine meɗen je Fasaha majum ɗo mari 93 abonné. Sai a ɓiɗɗa ha subscribe ha s abonné a ɓiɗɗa dow ton. To a ɓiɗɗi dow ton ni waddante bana a lari waddi haɗo sai a lora ɓiɗɗa haɗɗo. To a ɓiɗɗi haɗo sai a ɓiɗɗa ha je ɗo all ɗon hollata abonné ha chaine meɗen je Fasaha TV. To a nasti hatton banni on ma hollete nda videoji meɗen on yiɓe nda videoji meɗen je tokki waɗugon ha chaine meɗen ma yoyi videoji ma ɗuɗai hatton. To kadi ni on lawol a tokkorto abona ha chaine meɗen je Fasaha TV. En nasta nder video meɗen bana ni na be wonnugo wakkati. Aran mani wara en nasta nder WhatsApp. To en nasti nder WhatsApp hidde ko a nasta WhatsApp ɗo artu nastu Play Store a waɗa mise à jour WhatsApp maɗa. To a nasti ha Play Store sai a wara a winda haɗɗo a winda WhatsApp. To a windi WhatsApp a waɗa recherche to nda WhatsApp an jamma ma yiɗi mise à jour sai a ɓiɗɗa haɗɗo a waɗa mise à jour WhatsApp majum a laran ɗo waɗa mise à jour. To lallai ta waɗi mise à jour man larugo réseau man bo nga wala sembe to réseau ɗo mari sembe yen waɗi logel timminante. To a timmini sai a wara nasta ha WhatsApp majum bana ni. To a nasti WhatsApp on yiyan ha dow ɗo alama ɗon alama toɓɓe tati nda toɓɓon taton man ɗo. To a nasti ha to sai a wara nasta paramétre haɗɗo ha setting. To a nasti ha paramétre sai a wara nasta haɗɗo nda haɗo waɗi nda storage alima go ɗiɗi go'o ɗo go ɗiɗi tati nayi joyi jego a wara nastaji jego ɗo. To a nasti haji jego ɗo waddante banni bane a lari haɗɗo ɗo a wala haji memugo ko hatte sai haɗɗo. To nda ha photo haɗɗo a wara nasta ha photo je dow je aran ɗo. To a nasti hatton sai a wara a huɓɓa ko je tew fu a kosha a wara iya ok. Ko haje tew fu je a nasti pat a wara deuxième bo a nasta latan ɗo koshi fu ɗo kan c'est bon. Ɗo bo a wara nasta a wara kosha fu. To a yiɗi amma je a koshi je premier o ma he'ani ma na sai ta koshi luttuɗum kanjum bo a kosha a wara ok. Ta waɗi ok kanjum a tawan nda ɗo koshi fu ɗo ma tawan ɗo koshi fu. To ni kadi kala ko ɓe yerɓi a WhatsApp pat directly nastan ha téléphone maɗa yake a wari a mabti WhatsApp maɗa a nasti fu a tawan kujeji man ma télécharge déjà. Ta nasti ha nder téléphone ma bo a tawan ɗum ɗon télécharge na be wonnugo wakkati. Ɗo on lawol no a tokkorto a waɗa kujeji maɗa ɗon télécharge na bano latoto aran bano a wino ɓe yerɓan ma hunde a télécharge a nasta nder téléphone maɗa tawa télécharge. Mi yetti sosai ɗo on regare video meɗen majum inchallah. Habde kadi ajutani yimɓe ha nder groupe ji meɗen Fasaha TV. Ajutata yimɓe ha nder groupe man ta nasta nder groupe man banni Fasaha ɗo sai a wara nasta ha dow haɗɗo a iya dow ton. To a yi dow ton a yiyanda haɗɗo ha ajouté haɗɗo add. To a nastini kadi na sai to aɗo admin ko a wala admin fu a kosha numéro ji a mari pat a kosha
kala numéro jamari patta ko shati mini sawara iya haddo ta iya flash do ni do kadi hollete ajuti yimbe nder groupe majum nda groupe jandiron di tati 1 2 3 4 haje alati aron nder ton fu banni on to korto a ajutana yimbe nder groupe ji majum inshallah en gettama en gelanama hayruji dunya be lahira do on ragare video meden suten foti a video lesol be do mi len assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh barkada sallam mido reni